tan woni? Alhamdulillah. Jooni de Demba Dembaylo. Abou Nawal beldi neɗɗo, neɗɗo haala tita haa wala. Oh, haa hooram. Taw wona mo. Jooni neɗɗo mbaɗa tan haa hooram. Wallahi. Eey, alhamdulillahi rabbil alamina Allah. Rawane en nduwinooma, mbiɗen alhamdulillahi rabbil alamina Allah, ñaagiɗen Allah yo Allah rokku en tawde o sahaa mo wuuri. Allah noon ñaageteeɗo rokko. Allah wonaa borooɗo. Allah wonaa kinni kanna. Allah wonaa foomuru. Allah so ñaagaama ene hokka. Nde ñaagiɗen Allah yo Allah rokku en tawde o sahaa wuuri, Allah hokki en, en tawtoraama. Eɗen celli, eɗen kisi, caɗeele ngalaa, problème alaa. Ɗum ko yettude Allah wonaa? Mbiyen alhamdulillahi rabbil alamina Allah. Kono kadi nduttoɗen ñaagoɗen mo kanko Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Kanko jogiiɗo o, kanko baawɗo o, kanko kattanɗo o, kanko mo wonaa borooɗo o, yo hokku en tawde o sahaa wuuri. Tawi eɗen ɓeydi haa heewi, eɗen ɓeydi haa wi dud, cellal eɗen ɓeydi, dañal eɗen ɓeydi, moƴƴere eɗen ɓeydi, kulol Allah eɗen ɓeydi, tan tan woni ko nafata bani Adama. E koorka noon dariima. Koorka noon so dariima, bani Adama wiyaa ko yo tiinno. So a tiinniima, koorka ma a waɗi haa moƴƴi, haa feewi, njoɓdi ma ko aljanna, ko noon Allah subhanahu wa taala wi. Kadi o wi ay koorka ma, mi nelataa Samba, mi nelataa Demba, ko min Allah arata e ma, mi wima jaggu njoɓdi ma. Kadi a sooyata, kooroowo sooyata. Ay kala ko mbaɗɗa e baraaji, Allah heewi nelde ko maleyka, ya yoɓunayam kaari. Aro wima ko Allah tottuma ɗum. Kono Allah wi mi nelata maleyka, mi nelata personne. Min yaɓɓata koyɗe mi ara ham wima jaggu ɗo, min yomma. Wadde firti ko koorka wona bolle puuyɗe. Koorka ne waɗi fayida no feewi. Yo Allah rokku en no koorduɗen. Yo Allah rokku en kadi baraaji podaaɗi heen ɗi. Yo Allah rokku en moƴƴere wonde heen nde. Yo Allah rokku en kadi haa ɓeyduɗen, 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 haa mbiyen alhamdulillahi rabbil alamina Allah. Haa wayan en enen mbaɗen koye men. Ina yalta noon e kulol Allah. Ɓeydaare, barke, moƴƴere, peewal, yiɗeede, yiɗaneede, fof ne yalta e kulol Allah. Nde tawnoo mbi neɗɗo so huli Allah tan, Allah ɓeydu ma. So a huli Allah, Allah rokku ma. So a huli Allah, kala ko cohluɗa, Allah hokku ma. So ganndal, so jawdi, so kala ko njiɗɗa, so debbo moƴƴo, so ɓiɓɓe moƴƴuɓe, so a huli Allah tan, Allah hokku ma. Ɗum noon, yo Allah hokken no kulirɗen Allah, hokken no kooriɗen lewru ndu. Eɗen nganndi kam enen fof eɗen nganndiri. O ko Moodu, ko miñam wona. Machallah, o ko banndiraaɗo debbo. Astu wiyetee ari ko hoorande en. Wonɗo haa koorka maaya. E rutto e suudu mum. E ɓeeni ko suddiiɓe ɓe. Machallah, ɗum noon enen fof en tiito tan. Koorka noon, moƴƴi ko neɗɗo yo ñaam haa haara de. Haa saɗa taƴa. Yo taw ko tiimata ko, ina weli ndaarde. Yo taw ko tiimata ko, aɗa anndi ma anndi ɓe gila nden hakkille ma ne deeƴi. Kono so tawi tan ko a wiya njari, aɗa a limima ga, a limima ga, alaa ko njiɗa so wonaa kaasil kafe ɓaleeje. E follere. Oho, ɗum ne taƴa ɓernde. Sa renaki koorka ma, ko ɗon ko jogori, ko jogori haadde. E wadde ko welnata noon koorka ka, ko gorko o suusa poos mum. Gorko so suusi poos mum tan, koorka welat. Kono debbo ne so jaɓi tinnaade, dariima, duggi, addi, felliti tan, koorka welat. Kadi ko enen fof yaltidooɓe ɓe, jaltindirta ko pour galle, ɓesngu galle. Waɗooɓe ɓe ne ko ɓe mbarñata heen ko, ko ɓe tinnotoo heen ko, fof ko pour ɓesngu galle. Wadde yo Allah jaɓan en, yo Allah moƴƴinan en, Allah danden e seyɗaane, danden Iblis. Seyɗaane ko bonɗo, heen saaji mbiya o tonngaama. Noon wiyetee de, kono heen saaji so a ƴeewi haa nder, mbiyata kadi ko tonngaaka. Waɗi, mbiyata ko meeɗa tonngeede. Anndi ko waɗi noon? Ene woodi yimɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma hankadi ngonti seyɗaneeji. Naafigeeji nan ɗo, fimisteeji nan ɗo, bonɓe nan ɗo, bonnooɓe nan ɗo, ɓe njiɗaama, njiɗanaama nan ɗo, furtikeeɓe nan ɗo, yimɓon bolle puuɗe nan ɗo, yimɓon ñukuru ñakar nan ɗo, yimɓon ciknugol nan ɗo. Kono so Allah elmini kon tan, yo Allah elmin naafigi. Yo Allah elmin naafigeeji. Yo Allah elmin fimisteeji ɗi. Yo Allah elmin bonɓe, duttiiɓe ngoni bonnooɓe kadi. Yo Allah elmin. Eeyi, yo Allah hokken tawde saabuuji. Hokken tawde saabu. Abu, min mbeltiima. Wallahi goram. A waɗi no mawɗo galle waɗata. No joom galle waɗata ni. Ko ni. Enen kam eɗen nganndi koorka koye ko lewru wooturu. En nguurdi fodde lebbi 11 e lewru wooturu ndu, eɗen mbaawi tinnaade heen. Wallahi. Tinnoɗen heen, mbaɗen heen no foti waɗeede ni, keɓen heen fodde koorka ha. Baraaji yimɓe darta ɗi, yimɓe keɓa heen. Wallahi. Sabu wonaa koorka tan mi ñaamaani mi yarayde. Wonaa ko wiya ko yitere no hoora, nofuru no hoora, koyɗe no koora. Goonga. Wadde mbaɗen haa timma. Wonaa kooren, eɗen mbaɗa soya lido. Alaa. Wonaa kooren, eɗen ɗaano gila subaka tan en njuula hay waktu gooto. Alaa. Wonaa ɗum woni koorka. Ko njokkondiren enɗam, mballondiren. Mbaɗen, so tawii en mbaɗii ɗum tan, ma en keɓ ko poɗɗen heɓde e koorka ha. Wallaahi. Kono so a hoori tan, mbiya, so a juuli salaatu tan, ɗaanoɗaa haa takkusaan. Moƴƴaani. Puɗɗa ngona waɗde raman. Alaa, moƴƴaani. Ha? Moƴƴaani. Walla ƴetta temps ma fof, aɗa jooɗii ɗo, hay so waktu yoni, a wondaa. Ɗum kam wonaa koorka. Mballondiren. Wallaahi. So tawii en kumtiima, yimɓe njeccitoo ko hoddiiɓe men ƴeewen so kumtiima. Goonga. So tawii kumtaani, yimɓe nawan ɗumen kumtaari. Wallaahi, barke Nelaaɗo wonaa gaaƴaani. Eɗen njogii. Wallaahi. Sen ñaami, bannde men nan ɗo heɓaani hoorde ni, ene huli hoorde, alaa ko humti. Enen eɗen njogii. Ko hol ko nafi en? Nafen joomum. Ha? Wallaahi nafen joomum. Wadde mballen koye men, mballen hoddiiɓe men. Ndeysaan, machallah. Ɗum woni koorka. Wallaahi. Kono so tawii eɗen koora tan, mo aɗa yuurno mbele o defi, aɗa jala mo, o defaani aɗa jala mo. Ɗum kay koorka ma alaa ko firti. Wallaahi firtaani. Ɗum noon yo Allah hokku en. Amiin ya Allah. Fuɗɗoraade bisimillahi, jofden alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin, amiin. Eyyi, min de ko ɗum tan woni ko jogii, mboɗo haala, mi weltiima haa woni. Machallah, haala ma moƴƴi. Haala ma feewi. Alhamdulillah. Haala ma feewi, yooɗi. Alhamdulillah. Ah, baaba galle haali. Kadi miñiraaɗo haali. Haala ka moƴƴi, feewi, yooɗi. E Barijo, enen mbaɗi tan ko yettude Allah, njetten ɓe. E oɗo garɗo, ƴeewi men garɗo ɗo e noon. Eɗen njogii mbelamma ken mbaawa wiide mo jaaraama. Kadi so eɗen njogino tan konngol ɓurngol jaaraama, en ndokkan ngol konngol. Kono en ngalaa ngol ɗon konngol, mbaaɗo wiide tan ko jaaraama, min mbeltiima. Sibu ummaade to ummi ɗo, oppo suudu makko e ɓesngu makko. O ara ɗo, alaa ko addi ɗo so wonaa hoorande en. E yiide baniiko gorko, e yiide sukaaɓe makko. Enen en ngalaa njoɓdi makko. Mbiyeten mo tan, ko jokki enɗam, yo Allah jokku balɗe makko. Sibu joom galle makko no waano so waawde jaɓde o ara. Kono o waddi heen haw ari. Omo woni ɗo balɗe 30. Ɗum ko ngartam e meɗen. Sibu hay sen njiyaani yum makko, sen njii mo en njii yum makko. En nannga mo esiraaɗo, nannga mo ƴeekiraaɗo. Bisimilla ma ɗo e galle ma he. Kadi bisimilla ma o ko baak tan, kono hay sa wiyaaka bisimilla, waawi bismaade hoore ma. Sibu ko galle ma ngonɗa, koye nokku ma ngarɗa, koye rewɓe ma ngarɗa, koye ɓesngu ma ngarɗa. Faama noon gila subaka haa naange muta, kala ko njiɗɗa ɗum suddiiɓe ma ɓe mbaɗa. Hay dara min cantaani ma. So wonaa jooɗo, looto, hay so a lootiima a gayni site ma doƴƴin, so min ngari min nguppat. Faama hay dara mettataama ɗo. Bisimilla ma, galle Allah, galle ma. Amin njogii mbelamma min e Faty Bari, gila mbiɗa ɗo cip, min ngalaa mbelamma oɗon ko min mbaawi wiide ma ko goɗɗum. Bisimilla ma. Kala noon ko njiɗɗa defe, haalde. Wonaa minen cantata ndefu, ko aan santata ndefu. Ko aan wiyata ɗum defete, defe. Ko aan wiyata ɗum rottete, rottete. Te so min ndefi, min ndeftata, min ndefi, min ndefti, min mbaɗa no esa waɗante ni, min ngadda haa yeeso ma, min ma yaa rottu. Faama noon, mbelamma men alaa, mbelamma men alaa to heddi de. Machallah. Barijo. Jaaraama. Mbela men alaa to heddi. Alaa to heddi. Eyi. Eyi, ɗum noon, mi weltiima no feewi. Yo Allah weltin en. Mi fotaano haalde ni. A foti haalde. Baaba galle haali. A jogii ko kalɗa. Mawɗo, mawɗo refti heen. Jeewo galle kadi haali. Kono ɗen taw ko yondinaade ɗo. Eyi, ko wonaa ɗum ko tan ko duwaade en naatiri bisimillahi rahmaani rahim. Allah rokku en yaltirde heen alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah. Tawno eɗen nganndi lewru koorka ko lewru ɓural, ko lewru yurmeende, ko lewru kadi teddundu. No Modou wii ni, so a jooɗiima lebbi 11 aɗa ñaama, jamma yo ñalawma, alaa nde goddol ma nannga, aɗa ñaama, aɗa yara haa mbeltoɗaa. Lewru wooturu ndu, dañde heen baraaji ene weli no feewi. Sabu won yinnooɓe taweede, tawaaka. Wallahi. Kamɓe yinnooɓe taweede ɓe tawaaka ɓe, alaa ko ɓuri ɓe, ɓurɗen ɓe ko bannge Allah. Haa Allah woppi en ɗo heen, nawi ɓe kamɓe. Mon fof noon ko sahaa mum fadi. Laaɓi. Eyi, kono noon mataw ko noon tan, en mbeltiima e hawrude. Wallahi en mbeltiima. Lewru ndu. Ko wonaa ɗum ko ƴeekiraaɗo, en mbeltanii mo. Wallahi Allah. En nduwanii mo kadi no feewi. Duwaaw jokkoowo enɗam mo duwante. No mbiɗa ni, so tawii tan en ƴeewi, to immi to, pele ɗe o yaɓɓi ɗe no foti weeyondirde ni, Uddude mo toon suudu makko, ara o heɓa ɗo e galle banndiko gorko, wonaa heege addi mo ɗo, addi mo ko jokkude enɗam. Jokkude enɗam fof, Allah jokka balɗe mum. Taƴƴo enɗam fof kadi, Allah taƴa balɗe mum. Wadde kanko ko jokkooɓe enɗam ɓe o jeyaa. Ɗum noon eɗen mbeltanoo mo, eɗen mbiya mo kadi bisimilla makko. No mbiɗaa ni, bisimilla ko baa, kono kanko o wonaa koɗo ɗo bismeede sabu koye galle makko o ari. Eyi, ɗum noon en mbeltiima kadi no feewi, no feewi, no feewi. Weltaama kay. Eyi, en nduttoto kadi mataw e joom Allah jaaraama, on jaaraama. Haala mon teddi, yooɗi, feewi. Kadi haala mon kadi weli kam. Sabu ko to neɗɗo soynoto ma, aɗa arana wii ma hayyo ɗo. On ko jiɗɗo njettuɗaa, ko jiɗɗo kadi njooɗoɗaa. So koɗo jaɓɓaa, anndu firti ka heññaaka e galle. Kono gila ngarmi, oɗon teppo, ɓeen nana ƴooga, ɓeen nana mbaɗa kala ko weli mi, haa arte hannde ko gooru. Wonaa miin noon, njiɗɗon ko banam gorko o. Nde njiɗɗon ñebbe, njiɗɗon ndiyam ñebbe. Oɗon mbaawnoo wiide hol sabaabu. Nde wonnoon tawmi ko rimɓe, tawmi kadi ko yimɓe moƴƴuɓe. Mi nimsaani ko banam gorko addi on e galle he ko, sabu kon yimɓe tedduɓe, oɗon njaaji, oɗon e pija, oɗon njala, jeese mon ne laaɓi, on meeɗaa waylaade hay sahaa gooto. En ñaagoto Allah tan yo ɗum juutan en. Amin ya Allah. Yo wonan en kadi njuutndam kadi mbelɗam. Amin. Allah hokka en muñondirde. Hokka en kadi koorka jaɓaaka. Kooren e dow jam. Gasɗen e dow jam. Naatiren en bisimillahi. Njaltiren en alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Ko Modou wi ko tan, so miskiino ari woytiima, rokke. Kadi aduna waɗi tan ko dañal e baasal. Waasɓe njonngo. Jogiiɓe ko jogii ko ngittam, njurmoo waasɓe ɓe. Kadi aduna kadi ko noon kadi yarata. Kono noon, Allah jaaraama, on jaaraama. E bismaango ngo, eno mbaaɗon e yam ni, eno mbaaɗon kadi e banam gorko no jaggirɗon ɗum, e hormaade ɗum, e ɗooftaade ɗum. Ɗum noon ko weltaare tan. Allah jaaraama, on jaaraama. Allah yoɓ moƴƴere. Bisimilla, mbaɗen duwaaw. Alaa, bisimilla kay, muñoɗee taw. Baaba galle. Nganndi min nokku o mbiɗo nantaade. Aan a wiino aɗa adda jawdi. Ay, yo, a haali goonga. Mawɗo haalino gertooɗe. Wallahi, wallahi. Goonga, goonga. Haala goonga. Ya, jawdi ndi jooni so on pari tan njehee karaw. Ko yiɗi tew. Karaw, ma mbi yo tottu, ma mbi yo addu jawdi ndi, o hirsa ɗum, e o ƴeewon ma no ndi no ndi tellira. E tan mbaɗon e frigo he. Min de gertooɗe kalno Oumar Mbodj. Mi haalni mo gertooɗe tati. Gasi. Ko waɗira kumtaari. Ɗum ko ñande fof noon, ñande fof. A gasi. Ñande fof. Bisimillahi. E jooni mbaɗen duwaaw. Mbaɗen duwaaw. Yo Allah waɗan en jam. Yo Allah suur en. Yo Allah aynu. Yo Allah reen. Yo Allah wattan en yurmeende mum. Yo Allah wattan en malaaɓe. Yo Allah moƴƴin fof. Yo Allah fewnu fof. Yo Allah dandu en bonde. Dandu en bonireede. Bonɓe ɓe, bonnooɓe ɓe, haasideeji ɗi, borjeŋeeɓe ɓe, saay saay ɓe. Yo Allah heed hakkunde tagoore tagare. Amin.